En este video vamos a aprender las jergas en español fula. Si no has podido suscribirte, suscríbete a este canal para más videos y aprenderás más. Mortiner, mortiner, ronkugol kof, mortiner, ronkugol kof. Ejemplo, estoy mortiner. Miɗo ronki ɗo kof. Estoy mortiner. Miɗo ronki ɗo kof. Me puto flipo. No weli haa ɓurti. Me puto flipo. No weli haa ɓurti. Ejemplo, me puto flipo con este teatro. Me puto flipo con este teatro. Ɗe pese no weli haa ɓurti. Ɗe pese no weli haa ɓurti. Me puto flipo con este teatro. Ɗe pese no weli haa ɓurti. De una, ko en gootum. De una, ko en gootum. De una, ko en gootum. Me kunde poga. Me kunde poga. Miɗo yiɗi ɗum haa ɓurti. Me kunde poga. Miɗo yiɗi ɗum haa ɓurti. Me kunde poga. Miɗo yiɗi ɗum haa ɓurti. Ejemplo, me kunde poga esta chica. Miɗo yiɗi o jiwo haa ɓurti. Me kunde poga esta chica. Miɗo yiɗi o jiwo haa ɓurti. Toma por culo, yahu to, o wiyen potto to, o wiyen immo ɗo. Toma por culo, yahu to, potto ɗo, o wiyen immo ɗo. Toma por culo, yahu to, potto ɗo, o immo ɗo. Toma por culo, yahu to, o wiyen potto ɗo, o immo ɗo. Pimpin mo waɗaaki, mo nafataa. Pimpin mo waɗaaki, mo nafataa. Ejemplo, este chico es un pimpín. Este chico es un pimpín. O suka o nafataa. O suka o nafataa. Empanao. Empanao. Hilnditiiɗo, o mo faamataa. Empanao. Hilnditiiɗo, o wiyen mo faamataa. Empanao. Hilnditiiɗo, o wiyen mo faamataa. Ejemplo, está empanao. Himo hilnditi. Ejemplo, está empanao. Himo hilnditi. Está empanao. Himo hilnditi. No me rayes. Wata ɓittinan, o wata memminan. No me rayes. Wata ɓittinan, o wiyen wata memminan. No me rayes. Wata ɓittinan, o wiyen wata memminan. Me la suda. Mi haajaaka e ɗum. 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 Sujeta bela. Aaden bulawujo. Sujeta bela. Aaden bulawujo. Sujeta bela. Aaden bulawujo. Sujeta bela. Aaden bulawujo. Guay, no foti, o wiyen no moƴƴi, o wiyen no laɓaa. Guay, no foti, o wiyen no moƴƴi, o wiyen no laɓaa. Guay, no foti, o wiyen no moƴƴi, o wiyen no laɓaa. Por ejemplo, está guay, no laɓaa. No waawi kadi significude no moƴƴi, o no foti. Está guay, está guay. No foti, o wiyen no moƴƴi, o no laɓaa. Mierder, bulawujo, o wiyen mo nafataa. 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 Este tío es un mierder. Este tío es un mierder. O suka o nafataa. O wiyen o suka ko bulawujo. Crack, welɗo hakkille. Crack, welɗo hakkille. Crack, welɗo hakkille. Ejemplo, eres un crack, hiɗa weli hakkille. Eres un crack, hiɗa weli hakkille. Eres un crack, o wiyen hiɗa fini. Eres un crack, hiɗa faami kadi. Eres un crack, hiɗa faami. Tío, kaawu, o wiyen loco. Digamos, no? Feetuɗo. Tío, o wiyen loco. Kaawu, o wiyen feetuɗo. Tío, o loco. Kaawu, o wiyen feetuɗo. Porque son palabras jergas que utilizamos hoy. Tío, o wiyen loco. Kaawu, o feetuɗo. Huevos, kolooje. Huevos, kolooje, o wiyen kuje, no waawi wonde kadi poɗɗe. Huevos, kolooje, o wiyen kuje, o wiyen poɗɗe. Huevos, kolooje, o wiyen kuje, o wiyen poɗɗe.